ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gollera mbumba madina jayɓe meriyala sayboɓe doggo juude sere kunda bafata kon waktu yoni hato jabbi jala kame sewnde ne jeeya e gardidi kabruji men jagorɗo kalfinaɗo booɓe kame beddaji yidde mum oɗo saaha mo gonen ko ittude kala ken wiye ñonkoto ha tente autoji bonɗi taweteɗi e dakar e ko taari ɗum kala to leydi Mauritanie ñalawma hanki o Mauritanie jaɓɓima taw kaɗa ko dose ɗimmo ko fate banggue vaccin gam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus e nder leydi Mauritanie to leydi Mali teskama kuppiraji coura Bamako e ko taari ɗum kala ha e nder leydi ndi kala jeeyi sababu hoorejo leydi ndi neli jagoro mum fade ɗon to Côte d'Ivoire gam ballal haɓade ɗiɗo hen kuppiraji to leydi Guinée diaspora guinenaɓe finoɓe toon to leydi France ɓe kolliti so tawi Alpha Condé darima toon to France ñande sappo e jeetati lewru mai koɓe seppoɓe toon seppoji gulɗi jaw caggal wargoji bannoji to leydi Guinée yiddeɓe ko yo ñawore waɗe hen to leydi Côte d'Ivoire attaque bannoɗo toon to camp militaire mo a bobo caggal nde jagga sappo e ɗiɗo neɗɗo konin koɓe hewɓe nanggama toon caggal teskede numéro ji téléphone ngaji kewɗi tawama toon jangu musgu wangu hanki toon to Burkina Faso tato mbasi pital men taw ko jeeyaɓe toon to Europe to Tchad subaka hande o ko seppoji mawɗi mbaɗi toon ha yimɓe ɗiɗo mbasen pitta limu men kabruji men manawen ha toon to Niger kame Nigéria ha toon to Émirats Arabes Unis walla ni mbiyen toon to mbala mbiyen toon to Arabie Saoudite kame Espagne ha toon to Israila musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen Baba Abdallahi woni ba munnabi nene Aminata woni yumunnabi Halimatu Saadiya moyni nabi ay jalaɗo barkeɗo Rasulallah ziyara ceerno Mouhamadou Sada Baal kewɗo waɗede kala hitande to cuuɗi meɗen gollera taw kadi hewno waɗede ko sappo e jeeɗiɗi lewru korka oɗo saaha mo gonɗen aɓe tintina dendagal bandiraɓe golleranaɓe dendagal bandiraɓe bumbanaɓe e ko taari ɗum kala ziyara o dittinama ha sappo e jeeɗiɗi humtorandu so jomiraɗo hoddiri ziyara ceerno Mouhamadou Sada Baal kewɗo waɗede kala hitande taw kadi heewi wadde oɗon ziyara ko ceerno Jamli Wan kam heewi arda e dendagal musidɓe mum kala gadda bahe leɗɗe ha oɗo ñalawma hande mo gonɗena wonti camion ngaji jamma e ñalawma ziyara ceerno Mouhamadou Sada Baal kewɗo waɗede kala hitande oɗo saaha mo goni dow teddugal khalifa galle o woni ceerno Abdoul Baal kame dendagal bandiraɓe golleranaɓe kala ziyara kewnoɗo waɗede ñande sappo e jeeɗiɗi lewru korka oɗo saaha mo gonɗena dirtinama ha sappo e jeeɗiɗi homtorandu e dow teddugal dendagal bandiraɓe golleranaɓe ko taari ɗumen kala e dow teddugal dendagal bandiraɓe julɓe kala nde mbawata nottade keewal oɗo hen ziyara kewɗo waɗede kala hitande yettini ɓataki o ko musidɗo men ceerno Amadou Tall tawete toon to leydi Gabo e dow inde teddugal musidɗo meɗen ceerno Abou Dia ceerno Sireli ceerno Ibrahima Baal e dendagal bandiraɓe men taweteɓe toon to gollera waɗi anɓe nabi ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala ne jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo goragu walla mo ndiyam goragu mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo joguiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi sappo e jeenayyi rafi
e sappo e tati rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde maw artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djiby Sy tawete koto leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy haɗani Mauritanie tan base makko ne tawi toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo saha o safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafir hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala ɓe mbaddu junggo e faandu ɓe mballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ma bare nogas e jeeɗiɗi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seyi mon Sar Abdoullahi Sar to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji men e ɗemgal pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal so huccidde ɓesguji Sénégal naɓe kala subaka huccidde mumen andinaɓe oɗo henna ñaw boros ɗo yarata e nder leydi ndi 1jeetato woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani en jogui oɗo henna boros ko nogas e jeeɗiɗo e nder ɓen nogas e jeeɗiɗo hen jeeɗiɗo ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw hen nogas ko rabaɓe andaka raɓɓe ɗumen kene fota wonde 49 neɗɗo keeɓi cellal mumen jeenayo oɗo saaha ma ballite fofandu yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal keɗɗana joni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal arti e yañade ko fate banggue cum bannoɗo toon to Linguére taw koye hôpital Magatte Lô mo Linguére ha ganduɗa kene fotta wonde sukaɓe nayo mbasi hen pittali mumen e limore ɓeydide ɗiɗo nawnoɓe toon to Touba hen gotel ruttima e jomuma jeeyi sababu limore nde ɓeydima joyo jalti hen aduna oɗo saaha gardiɗo oɗon hôpital kam yoga e gollotoɓe hen kala golle men jowama ha ñalawma janggo beele kadi loskoji mbawa waɗeden caggal nde hollira jeeyi sababu oɗon cum ko climatiseur woni hen kadi kollirino ko lampa kuɓɓunoko gonno ko ɗon taw ganduɗa Fabien ene huuɓa taw ganduɗa Fabien ene huma e sara kaɗona lampa jeeyi sababu oɗon cum ko ay wonde kala ala taw ko ɓuuri hen lerde ɗum noon loskoji ene jokki hen ha joni koye Sénégal keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ñalawma hanki o dañi joɗodade e khalifa général mo Tijaniya woni khalifa Sirigna Babacar Sy Mansour ɓe dañi joɗade Dakar gam ardemo ñagademo duwaw e duwanede leydi ndi nde jaam duumiɗo wawata wonde e nder leydi Sénégal caggal ɗiɗo dumunnaji kala jagorɗo kalfinaɗo booli kame boowe wal mien beddaji kame boowe gam garɗin gola wonande guure ɗe kam yoga e nokkuji yidde mum oɗo saaha mo gonen ko ittude kala kene wiye ñonkoto taweteɗo e nder leɗe ɗum noon ko caggal Médina yontono yontere yawtunɗo hen nde ko toon to Padoua ma en ketto hen to suɗɗin konnguli ko musidɗo men Amadou Issa Kane. Voilà monsieur Ba tongana men seeɗa rek e pular hande oɗo saaha caggal nde mbaɗɗen Médina en gari hande Padoua holko ɓurɗen wawde jaggude hande? eyyi mbiɗo yettuma no fewi comme nomin mbaɗir ɗum ni e yontere yawtunde to e Médina hande en gari ɗo e leegal biyetegal Padoua pour wadde ɗo matérialisé programme mo gandanɗa ko wiyete ko un week-end une commune ko yontere foof balɗe tati battidiɗo e yontere nde min ƴetta commune goto min gona ɗon min mbaɗa opération ñi gandanɗa ko désencombrement e ɗum ɗon ko natata ko e wadde ɓurde tingtidinde programme zéro déchet mo gandanɗa ko gardiɗo leydi ndi
totti amen ɗum pour que Sénégal laaɓa Sénégal wasa wadde hay mbalit goto te ɗum ɗon min daari ko nder Dakar min ƴetti commune aji 4 donc commune de Médina commune de Patte d'Oie mo wonɗen hannde o commune de Yoff e commune de Grand Yoff to ɗum ɗon commune aji 4 ƴetta pour darde hol noon ɗo e lewru mai no gasande holnen no min mbawiri wadde Sénégal zéro déchet par ce que sa daari leydi ndi fof sa daari no heewi auto ji ɗi ganduɗa no goppa e laabi ɗi te ɗum yonnata leydi ndi te ko ɗum ɗon hande min gari e cité mixa mo gandanɗa ko hoɗorde yonde kono sa ari e cité mixa ko taari ɗum fof ko auto ji goni ɗon yonnata noɓe koɗirni ko ɗum tagui hande min gari ittude auto ji gonɗi ɗon ɗi mais kadi somin itti auto ji ɗi il faut que hoɗɓe ɗo ɓe mbawa hen jaggude kamɓe écovigile uji ɗi gandanɗa nanɗo e UCG ɗi gandanɗa nanɗo pour que cadre de vie maɓe ɓuura yodde te ɗum ɗon il faut que population ji e mairie o kamɓe fof ɓe jagga hen kono so yewti commune aji 4 ɗi gandanɗa emin mbaɗa ɗum ma commune aji goɗɗi ƴette e région de Dakar moni département ji tati battiɗi ɗi so ɗum yewti kadi momin jaa e nder leydi ndi pour darde commune aji goɗɗi ɗi kadi hollum min mbawi hen wadde pour que Sénégal zéro déchet mo gandanɗa ko gardirɗe leydi ndi yiɗɗum wawa wonde gandanɗa ko yimɓeɓe fof jiiya ɗum wonno ko toon to Patte d'Oie oɗo saha eɗen teski Dakar ne maha ha yooɗi kono caɗele teskiniɗe hen ko beddaji ɗi ne keewi auto ji bondi ne keewi kadi ñonkoto mawɗo ha ganduɗa a wawa andude ni huɓere jodde mum holɗo tolni kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddana joni wikken gulɗo jew ko fati e banggue haɓade walla jaggude taw ganduɗa ko leɗɗe ɗe ndewani lawol ko wiyete fomiji kama kam ene wondi e huuɗo bonko ko toon to Kër Ayib ne tawi nder Kaolaga ha fayma toon to Yayem ne tawi e nder fallema kam e Bignona kala dadiɓe ha toon to Patte d'Oie jaggama kene foto wonde poɗɗe jonɗe no fewi to ganduɗa ko fomiji kamaji ene wondi e huuɗo bonko yonko no fewi gotko jaggaɗo ko gardiɗo Wuro Sare Mali ene tawe Wuro Sare Mali taw woɗɗani sare Kolisala ɗum noon gendarme ɓe finoɓe toon to Vélingara ko ɓen tigui teeɓimo caggal nde tawa e makko kene foto wonde kilo taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko ɗum noon ko guiɗa alarba jewtuɗo henno omo tawe toon to ɓen gendarme ɓe loskoji ene jokki e makko sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie wowi wadde e kala kikiɗe so hojjidde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo henna ñaw borosɗo yarata e nder leydi ndi kikiɗe hanke o holliti nogas e joyo tawa ne jogui oɗon ñaw ɗum ko caggal nde ƴewda kene foto wonde 1950 neɗɗo tawa ene jogui oɗon ñawa ko nogas e joyo 19 keeɓi cellal mumen neɗɗo goto wasi fittanum hanki teskinde on ɗiɗo dumunnaji kala Mauritanie wasani fittanum taw jeeyi sababu ko ñaw coronavirus ko wona ñalawma hanki o ñaw coronavirus hande diñiɗo nder windal nde kala jeeyi sababu goto e directeur gardiɗo ko fate banggue loskude wonande leɗɗe natoje leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Mahmoud Wuld Mahmoud waɗi jeli mum hanki toon to Bawol laaɗi ɗiwoje ngal Mauritanie gam jaɓɓade kene fota wonde 3 ujunere pawde 200 taw ko dose vaccin jettiɗo toon to leydi Mauritanie gam vaccinede ɓiɓɓe leydi ndi e dawala ɗimmal haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdelaziz waɗi no wowno wadde e kala saha so tawi kay ko jooɗaɗi huccodira e ñawowo muma salo yaltinde hay konngol gotol e ko tuuma ko ɗum jeeyi sababu hanki caggal nde o jooɗodi e on ñawowo hay konngol gotol wo yaltinani ɗumen ko caggal wonande tongode 93 nde holliri wonande o fijiri laamu ngu o halfinano ngam borjinde gila e ngaluji hay goɗɗum kala ɗum jeeyi sababu hollitino ñalawma janggo alarba ma wat conférence makko de presse kanko gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie siftinon lewru mars mandiro en dukken wona 13 yaadinoɓe mon dañino joɗoɗade e yeeso ñawo ko wonde kala ha hande ñawore makko ene jokka e nder leydi Mauritanie to Mauritanie kedana joni hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Bilal hanki waɗi batu mum toon to joɗorde wonande jaagoɗo kalfinaɗo gueɗe diine l'islam nden jonde noon ko jonde hirjinde e wakkilde e kala saha no wadde so tawi kay wattade jagorɗe hollirde wonande hoorejo leydi Mauritanie yidde muma ko jagorɗe nde ɓurata ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi wonande ɓen sohlaji kame goƴaji mumen kono kadi o holliti
ɓen ƴettaɓe ne golloɓe nde moni kala ɗoftoto golle mum anda ko golle waɗi ɗum ɗona wona fijirde wona guyka wona haydara goɗɗum woto fijir golle ma ha goɗɗum tawma hen heddo naweɗa e tribunal uji walla kasoji heddo kadi yimɓe wonɓe ene jofo peɗeli laamu jeeyi sababu jiilaw makko yoga e nokkuji sitin baɗɗo taw ko festival ko ɓen janggoɓe e wittoɓe taw ko jangde towde ko fate banggue gueɗe diine l'islam ɓe kolliti kewona lebbi jeeɗiɗi ko yiyete boursi mabɓe ɗum woni ko tardi arani tene gueɗe kewɗe ɓe gullitino laamu leydi Mauritanie ala hen kala koɓe keeɓi ha oɗo saha mo gonɗen jeeyi sababu noon ɗo e ɗum noon so tawi tan laamu ngu jippaki e koɓe jinno ko koɓe jippotoɓe e booli gam yuɓɓinde seppoji mabɓe ha joni koye Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou Al Akhbar ɓe kolliti gollotoɓe société IPR ɓenne kadi hanki moɓodiri e yeeso tribunal wuuro Nouadhibou gam hollirde wonande ngal ɗon gollorgal kene fotta wonde joni lebbi sappo ɓe keɓani jobdi mabɓe teni kadi wona koye lewru korka hay kumtari ko hunde sattude no fewi ngara jofta e galle ma ala ko gaddanda ɓiɓɓe ma ni joom suudu ma ko hunde sattude no fewi ɗum noon yiddeɓe ko laamu ngu nde wawata yurnitade fodde mabɓe nde ngal ɗo gollorgal wawata rokkude ɓe gueɗe mabɓe o saaha mo gondena caɗele gonɗe e nder leydi Mauritanie ko guyka kam wonde e wargoji ti ñalawma garowo tawatinani neɗɗo fiyama laaɓi walla ni neɗɗo biftanama walla wujjanama walla yanama taw ganduɗa ko pelle bandiji nattuɗe suuɗade yahoɓe ene ñaaƴa e booli Mauritanie ha tente nokson lamorgo ngo kam e Nouadhibou kala jeeyi sababu ɓiɓɓe Mauritanaɓe yoga oɗo saaha gullitima yoga e jaydeli gam hollidde yidde mumen ko ñawore sariya nde wawata artirede e nder leydi ndi wonande kala gujjuɗo ko sariya yamiri ko waɗe e dow mum kala barɗo neɗɗo ko sariya waɗi ko waɗe e dow mum ɗum woni yidde mabɓe beele moni kala wawa dañde jaam e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keɗora joni nalanke ngana yimyanke biteɗo Yahya Ndiaye oɗo saha mo gondena aɗa e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ya Ndiaye jaam ñalle maɗa jam ñalle mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andodinema jam ñallema ceerno Abdoulaye Sarr ko mondulu maji ko min Yaya Amadou Ndiaye nalanki artiste sehil mon guiɗo ɓiɓɓe fulɓe gorko mo cilɓe Malick Samba to cuuɗi tati gabitati wotto wade saaji eɗen mbaɗi erango e ɓiɓɓe fulɓe ha teeƴi e Mauritanie naaɓe hakkude men e yewti Plavo so tawi yimɓe juuli ha dañi balɗe tati to ɗingiral biyetengal Glax sala are bis eɗen noddi ɗon dendagal ɓiɓɓe fulɓe nde ɓe garata e keewal e peewal Yaya Ndiaye Hammadi Julde Samba Julde Demba Julde aɗa eri dendagal Mauritanie naɓe ha tente pulago ngo gam yidde dorde toon fijirde mum wande fayida min jiiɗi andude holko loowi e nder ndeɗon hirde ceerno Abdoulaye Sarr en beltima e ngal ɗon nangal hirde nde ko juulo mo wuuri nde tawno gummiɗen koye coronavirus yimɓeɓe ene mbayri fottude ɗum noon yewti pulago wi sellata so wona ɓe cuuɓi nalanke mabɓe sehil mabɓe Yaya Amadou Ndiaye ara yewtade oɗon jamma Yaya Ndiaye noon waɗi invité mawnu sehil mum Ousmane Gange wollude Aminata Gise mama moy Saratu Gise mama bisimilla dande ma take goto ɓiɓɓe leñola ɓiɓɓe lekki Mauritanie mbaron kiejam mi koye mi salmini yontaɓe Mauritanie oɗo saha mo gonɗen ñande Demba Julde onon kala oɗon erande nottotoɗon Yaya Amadou Ndiaye taw ganduɗa ko yimyanke ngana mamin garto mon e mbadi yanji gam rokkirde on programme o kala no yarata kame tongoɗe ɗe sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali teskede kuppiraji timmuɗi Bamako e ko taari ɗum kala
to gawo ha to meneka kame koro e nokkuji goɗɗi kala ɗon gonda kuppiraji gasata jeeyi sababu kanko hoorejo leydi Mauritanie woni Ba Ndaw walla mbiyen kanko hoorejo leydi Mali jafuɗon Ba Ndaw itti jagorɗo mum kalfinaɗo kuɓam neli ɗum toon to leydi Côte d'Ivoire caggal nde on yetti dañi joɗorade hoorejo leydi Côte d'Ivoire adi ɗum ko yiilade kene fotta wonde 50 mégawatt ngam wallide kuɓam leydi Mali kono wo dañi toon ko 30 mégawatt ngam wallide kuɓam leydi Mali wona ngol woni gonon leydi Côte d'Ivoire wallide leydi Mali ko fate banggue kuɓɓama ngam ɗaminede oɗo saaha hay so tawi woni kam gasani ma ustono feewi ras bacca jayndiyanke taw kadi ganduɗa ko kaalowo caliɗo yaware biyeteɗo Youssouf Mouhamed Bathiouli caggal nde waɗi lebbi 4 e kaso tumede yinnode nder guidde nguɗo hen laamu joɗigo o holliti hanki e konngudi makko caggal nde o ɗaccita ko ñande 19 lewru avril ñalawma hanki o yaltini konngudi makko o holliti wonande pelle kewɗe moɓodirde jiiɗi tigui ko tufademo beele mbawa nangude Boubou Cissé coko ɗum taw koye dow makko ɓen ndewi to Mali kedana joni ma en jaa toon to Kaya moɓodirala pelle ngam haɓade e findinde jertinde haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol toon to Kayi nden jonde noon e ngun ñalawma findino waɗi nokku biyeteɗo kaniya noon ne tawi nder commune mo Sidi Bale on tawi nder commune mo Sidi Bela ne tawi nder commune mo Sidi Bela ɗum noon koye fedde witende Sedina Keni nde iwi ko toon to Bamako wallodirde e fedde nde tawetende toon to Europe ngam heblude yoga e sukaɓe ha moni kala wawa yitade hoore mum e nder leydi mum wasa wiide tan ene wakko sac mum ne rawa ɗeɗo henna maaje walla ɗeɗo henna ceene ngam ɗannade ko halkare mawde no feewi toon to Kayi keddana joni gorko goto kam tigui fitta mum itta ɗum noon ko subaka hanki o sanga 5 heures subaka ɗum waɗi ko hakkude Kayi kami nokku biyeteɗo bugutinti bugu wayon tan bugutinti lawol yelimana ɗum noon ko commerce ko ɗon tigui ɓe guitti fittano makko oɗo sanon ɓandu makko ne tawi juuɗe gendarme ngam loskoji mbawa jokkede hen toggawo ko dépôt d' essence kam tigui sumi toon e leggal bitegal Aljanna Badia kono noon hay goto wasani fittande mum ko matériel uji kewɗi noon cumi toon ganduɗa oɗo saaɓe wasi hen kene fotta wonde million ngaji jonɗi no feewi sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry Bismango hoorejo leydi France faade Alpha Condé ɗum noon ko 18 lewru mai ngam tawtorade jonde ko fate banggue financement de économique africaine nden jonde waɗata ko toon to France ko wona ɗum ko diaspora guinéyeji guinénaɓe finoɓe toon to leydi France kolliti ma moɓodira mbaɗa toon seppo manggo no feewi ngam hollidde wargoji tumaɗi ɗe Alpha Condé ne waɗi ɗiɗo hen sumgoji hay ko wona sumgoji ɗi kala ceppuɗo heewi ittude fittande mum ko ɓen dadiɓe taweteɓe e ɗiɗona booli ɓe kolliti yiddeɓe ko Alpha Condé nde wawata ñawede itte ngol ɗo lefol laamu ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti so tawi kay haytani jillu Alpha Condé to France koɓe seppoɓe ha wuula Diaw to Côte d'Ivoire jango wannogo toon to cas militaire mo Abobo ha ganduɗa kene foto wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo jaggama hen won henne tuma giwi ko toon to Libéria ko wonaɗo ko ɓen caggal nde téléphone aji mabɓe puya won message uji kabaru tawaɗi hen ne wonde appel aji ne tuma hen ɓen koninkoɓe taweteɓe oɗon base ene wonde e yoga e mintaneɓe kam ene wonde e police aɓe o sanan hewɓe hen naggama tene kadi jaggugol nana a jokki hen sen giwi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso tato gañima hen nayo majji ɓen majjuɓe noon hen tato jeeya ko toon to Europe hen ɗiɗon jeeya ko toon to Espagne goto ko Irlande najo goto ko ɓen tigui mbasi en pittali mumen ko subaka hande o hollira wonande ɓen biftiɓe ɓe jooɓima pittali mabɓe ɗum noon waɗi koye lawol fada pama taw ganduɗa ko on sete yaaduno e ɓen dadiɓe ngam haɓade ɓen waroɓe kullon kulle taweteɗe e nder leydi Burkina Faso Togo mawnini manditare mum wattude 61 ñalawma hande o nogasi jeeɗiɗi lewru avril nden tigui Togo jeytino hoore mum e yeeso leydi France mawnini hande mbadi keridi ngam haɓade ñaw coronavirus Niger holliti ñande nogasi joyya nduɗo hen lewru ma wallodir e leydi Tchad ngam haɓade oɗo hen rebelle
taweteɗo toon to kerol leydi libi so wona ɗum ko Tchad seppo wulgo Diawa subaka hande o waɗi toon to N'Djamena taw ganduɗa seppo ngo ari tan ko ñalawma hanki o nde toɗɗita gonnoɗo hoorejo jagode leydi ndi ko wona ɗum koye discours hoorejo leydi France kamɓe ɓen jippiɓe booli yiddeɓe ko yo France ittu junggo mum e leydi Tchad ha laaɓateni kadi on toɗɗita ɗo kamen nguɗo hen laamu kesu argu kal nde wawata iwde ɗon yiddeɓe ko laamu ngu yo totte civil en ngal pelɓodiral subaka hande ɗin seppoji jeeyi sababu ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen ko wona ɗum ko dadiɓe kutorima gaz lacrymogène no fewi ɓen ɗiɗo wasa ɓen pittali men hen goto yaranno koye duuɓi nogas e goho wara koye wuuro wiyetego mundu goɗɗo ko suka debbo wara ko toon to N'Djamena toon to Nigéria caggal nde bifta kene fota wonde étudiaji nogas e duɗal jaaɓi ha teddingal Kaduna hollitino hanki tato mbarama hen ɗum ko caggal nde dadiɓe cali kaldigal hakkude ɓen biftiɓe kame laamu ngu wata koppareje jaltude hen e wiide wonande biteɗo Samuela Arwana taw gaɗa kam woni jagoɗo kafnade gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ñalawma hanki o kadi ɓe joɓima pittali ɓen janggoɓe ɗiɗo wonande ɓen étudiaji ɗiɗi ɗum foof yiddeɓe ko yo kaldigal woodi hen sifti noon so tawi ɓe biftima yogay étudiant ji ɓe jiiɗata tan ko wiide kaldigal so woodi alay saago haalis yalta jokkodiral hakkude Arabie Saoudite kame Qatar jeeyi sababu roi Salman ben Abdelaziz bismima wonande gardiɗo leydi Qatar Cheikh Tamim ben Hamad Al Tahni ko on tigi woni bismaɗo toon to Arabie Saoudite noon ko caggal nde taƴodiral jungal wanno hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi Espagne ɓen dadiɓe leydi Espagne ɓe kolliti ɓe jiiti ken wona sappo e jeeɗiɗo migrant wonnoɓe e laana mumen ne naati e île mo Canari faade toon to Espagne ene mbasi pittali men ko tato tan woni tawaɓe hen ne guuri ɓe noon oɗo saaha paabama kono ene muusa no fewi fedde Amérique naaɓe daranide haqqe innama aade joofima Israila ngam hutorade peeje ngam hutorade dawrugol ngam hutorade toñangue manggue no fewi faade e Palestine ɗum noon ko yontere yawtunde caggal nde fitinaji mawɗi mbaɗi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yesso adirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiran meɗen